والله
Délégation Sierra Leone. Il est Hinti, il est Tete, il est Weltana, Fotaina, Ser, Batane, Yokere, Nandi, Fou, il est Weltana, coordination, Weltani, Batane, Kone, Kone, Wade, Gala et Kani. Araime de Wai, Volu Deon, la coordination. National Fulbe Hadi Kura Namo Tanao Alaga Namo Alhamdulillah Barikam Then Tori Allah Namo You Allah Yume Namo You Allah Beidu Yokere Namapoyi Mai Amen Ene Engoliti Alaji Ibrahim Masiba Namo Ehore Nanudira Ehore Labal Namo Ehore Tendunga Engoliti Alaji Saikuyaya Bari Nam Hore Nanudira Hore Labal Nam Hore Tietunga Nam Golidi Alaji Usumani Nam de Fatapu Nam Hore Tietunga Hore Labal Hore Nanudira Yo Allah Himno Mede Fu Amen Allah Waduen John Kongo Amen Allah Waduen Hunno Be Ahad Amen Arai me de wai holu deon. Nam. Tiwa labe. Nam. Tumbo dirno. Nam. Yew. Nam. Taski muradi ni mfung. Nam. Dari muradi hajuji feutu be en. Nam. Wadi kou. Nam. Otal futa. Nam. Teti ni panti. Nam. Nanu diral. Hali kula. Nam. Akudu wadi. Nam. Holy Nam Arai Enem de Wadidun Do Nam 14 Time Com Nam Kowawata Nagidu de Encom Nam Kudundong Wadetem Do Nam Arai Holu Holong Nam Iwa Labe Nam No 41 Nam Yetuol Enterimo Nam Alfina Kanyon Alagi Alsei Nam A Wadudem Do Nam Kudum holu na dem busura hole hole kulabi poi nam arai dum ko tetu galmom barikal ide wai holu de nam en iden tori Allah nam yo Allah wawnu en holi du wole mabbe amen hore labar amen hore dutta nam hore tetu gal nam Allah wadu en nam susu be halu gol gonga barikal Hala la olabi poi nam kuna ahad nam arai medewai holu de onundo nam hore kulabi poi tanao alaga barikala golle yidi ngen nabaydi nam bangeji buy nam kono sitawi tum en nanodiri nam e woni ade ngote zewti nokum gotu nam e wawa lumbude barikala bawde alla Nam arai coordination on Noel tani delegation on Fotaina Sera Nam arai batani muradi ni foko en goto Nam on tini arai huyi gelaki tarika gigo Nam ngon keli Nam kanyon alma misuri maudo Nam komozole labe Nam be watina Nam idon tini Nam cherno mamma jam Nam gelal karamo alfa mo labe Nam mozole timbo Nam be watina Nam hari ben dino no weldi wa mum ala Nam be halduno Nam cerno mamma jan seni timbo Nam jihad be holli be sitai ni fe ini gamonga Nam on watina ilanga e banoda watinte don Nam be da ka di holli Nam sitai mi yahi labe Nam Gokum hebi lam tong nam on wati nailang nam ga epunoda wati de hore ya wati ne rong nam tarika on de woni ri nong nam o yi ko dum woni bigidin harai fo
yimɓe ɓen anda nam kono diwa ɗen nam teddugal no hakkude diwa ɗen nam nanodiral no hakkude diwa ɗen nam mawɓe holli nam aray ha hande Timbo e laaɓe namtali nam ɓe waɗidi jihaadi nam ɓe jokki en ɗam nam si ziyara no wadde laaɓe nam ko Timbo fayda attuto hewtude inchallah si ziyara no wadde Timbo nam laaɓe hewta e law barikala a haray ko yon andu ko en nene goto baba goto hunde sendata en si Allahu jaɓi inchallah jokkay golleji ɗin e hoore ko laaɓi poyi jallo aray maɗen salmina o nam ɗe weltani o gacce hakke Allahuma salli ala seydina ma kike jallo seydi jallo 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 e weltani kasaralio habbiɓe hari ɓe letti ɗon tijjahi ɗon habba ɓe ari ɓuuri kam e habbinoɗo kono ɓe seeri ke ɓuuri kam e habbano ɗon ɓeyi gueje ɗe ɓe wowa yiide ɓe welti ke ha ka weltade haaɗi ɗon haray en weltanike ɓe en anditanay ɓe haray ko ɗum woni nder ton ɓe maaki joni enen ɗo fof koyen ɓiɓɓe Fouta Diallo ɓurɗo meɗen ɗo ko ka village jibina ka cuuɗi huuɗo yimɓe taynayno ayne ɓurano no jangge hari ko juulirde huuɗo woodi barkiji men ene yaltuɓe ka yaasi e wonɓe nder ga barki mawɓe men hande ɗum fof sansino sa yi village Fouta Diallo village ɓurɗo woɗɗude on haray ala ɗo woodi ka waale hara kuran no woodi ndiyan no woodi ɓe maaki hiren duwa yeƴƴitade Fouta ɗi village ɗi jogiɗen ton ɓurɗi ɗin hande ko mari jaajo oni saccude ton e bili bili kañum e ndoomi ɓay fof yalti koen ɗum aata wurtida arda konko golluɗen koyen yeƴƴito waɗen investissement ton wennayo waɗ usine koen townata hiɗen gani en tawayno woɓɓe ɓemmu no mari kolce temedere kono nagge ɓesir ɓirama ko en litri heɓata hande ɗe wawiyade ka men hakkille ko jogiɗen kon waɗa engaru waɗa naynogay pet naynogay nagge pe heɓay 25 litre e nder ɗin ɗon ɓiɗɗo ma siɗa jogui ɓe fof ɓe wawi wurde ɗon e ɗawi développé ɗum ɗon si tawi koko guertoɗe ine wawiyawde engar waɗa engar ji maɗi ne a guerto koɗe jorata ko yonay ko wurna ɓe guura ma nde ɗum ɗo fof ko petit moyen entreprise non ine wawi yitare kamen hande pompitere awe mango ɓenda lemuɗe ɓenda kono si ala ka waɗe fof bonay fof kadi bande nde wotere kono si watto sambour four aji kala lekkortuɗaɗa e mara ɗon ɓe maki si mango manki hara ɗum ko jawdi buy siko lemune manki tawa ko jawdi buy sa daari ko nakir hande ko lemune ittaɗe afrique de sidi ma maroc wona yeyede ɗo hara satti prix ɓuuri lemuneje men ɗen ko ɓurɗe ko ɓuuri e wawde conservation on ɓe maki ɓe tori enen diasporaɓe ɓen yolo kala elon barki ka yaari ton goto ne jitto Fouta Diallo en darni juulɗe buy hande kala 3 kilométre a tawa juulirde ɓuuri mum ala kono si futoro heewi e heɓata yimɓe sappo ko ɗa nder ton joni en gayni premier phase on en tawno ko cuuɗi huuɗo en waɗi cuuɗi paani en taw ko juulirde huuɗo
waɗi juuɗe ɗe concrete e waɗi juuɗe concrete joni ko hikki ɗon ɓe maaki ko hikki ɗon ko donnotoɗen e mum ko donnotoɗen e mum ko darnugol l'école ko darnugol l'école ji darde labutaniji ɓeɓeɓen janngani si ɓeɓen ɓen janngani feƴƴi ɗo si feƴƴi ɗo e wata wadde hunde fuuta jam e wata wadde hunde fuuta lewde komon yewde ɗo ɓe yewde ɗo koye makude ɗo kala sorti tan de fuuta jalo ɓe maki fo heɗoto hara en toni jama o yo ngaɓɓe fuufuta jalo yo yeƴƴito fuuta jalo so daari hande kayi ka yimɓeɓe woni yolade ɗo si tawi woni temedere yolike a tawa capanɗe jeetato ko fuuta jalo yimɓe men ɓe ala ko golla en toni ke ɗon ɗo fo yo jonnidiri juuɗe ɓe allah yanñi arsike mum on moƴƴina kamen fuuta jalo so wi investigo to najugol ɗiya leƴƴi wonajugol ɗiya région ji mo kala ka nodditire ɗo yo hotir ton ɓe maki ɓe tori ɗum jama on e kala heɗiɗo komi woni wolde e kala heɗiɗo komi woni makude ko woni wolde ɗo komi woni makude ɗo komi woni wolde ko haɗa mo kala reeni kamɓe woni wolde ɗo mo kala no wari wila ka mum nomari juuɗe nde ala hewde nomari juuɗe nde ala hewde juuɗe ɗe minnaɗi ɓa ko dina l'islam ɓay ko dina islam heɓi juuɗe ko juulire ɓayɗo heɓi juuɗe ko juulire yona en gueren fi labtani gueren fi labtani kadi e l'école kadi ko ɗum wallata en walla fi ɓiɓɓe men ɓe haɗa ko ɗum ɓe tori ko place koɓe halfina ɗo kon ko ɗon fof halfini ɓe gila alaji ousmane feƴƴini laggine nder ga laggine nder ga e ka yaasi ala mo noddal wi ƴettu ala mo noddal wi ƴettu ɗo fo no andi ɗo fo ɗo gali hay goto mo miyiɗo waɗnan campagne ala hay goto mo ɗoyi waɗa noon campagne ala koso fuuta jalo fo kono si fuuta jalo fo yaasi e nder yaasi e nder innima ronɗa donngal innima ronduɗa donngal ronduɗangal accu ronduɗa ngal ko kamɓe ronduma ngal hara kamɓe ronduma ngal onoɓe wonɓe ɗo fo onon ɓe wonɓe ɗo fo ɓe tori on yo hawtu ronduɗen ngal donngal waɗe sibasiman moƴƴo sen waɗi sey tawi joni transition feƴƴi kamɓe ɓe yimmike arɗo ɗo wo tokkoto ɗon ɓe feƴƴinɓe ɓe golli hari ɗum ɗo alano ɓe kreyi ko ɗo si hande en tokki ɗon hara ɓe tori sara lion anda ko bindere meɗen ko tugalal meɗen no anda ko tugalal meɗen woni sara lion nandiɓe expérience maɓɓe o hiɗen andiɓe expérience maɓɓe on e doole maɓɓe ɗe e doole maɓɓe ɗen fof yoɓe walto laggine ko ɗum woni nder to haray ko ɗon nder to mi ƴettingal ɗongal fof fo ronɗu ɗon lan hay si ɓe ƴettingal ɗongal ngal fo ronɗu ɗon ɓe wallo e fo ronɗu ɗen ngal koye wallidire fo ronɗu ɗen ngal mawɓe makiɗo nane mawɓe makiɗo nane yawha kad dow lekki wota yaw ha ka dow lekki ka dow lekki goɗɗo soppa bindere nde yana goɗɗo soppa bindere nde yana yani hara ko fo yani siɓe yani hara ko fo yani allahuma salli ala seydina mohammad sallim allahuma salli ala seydina mohammad sallim araymo wajjay hakke aray ɗo ko sal ɓurɗon ɓurɗon sasaɓe ɓurɗon hakkeɓe ɗo aray hande noba annande moaɗo sosera lio